Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Placo TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum nder rawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen. Miɗo yettira on be dedei yugo no dari ton video ji amin ɓawo ɗo miɗo lara comment ji ɗuɗɓe nder moɗon bo min ɗo sewro be majum. Dalila mai hande bo min gaɗi ha min gaɗanen video ngol min gaɗi kenya min tindini dedei ko larani application ji WhatsApp dedei ɗin lattiɗi WhatsApp ji original e dedei ɗin lattiɗi local ɗi handayi yimɓe naftira ko aɗo naftira be maji bo to ni a fototiri be probléme ma en mbi'a fela hoore maɗa en tindini dedei ko sendidiri application ji man ɗo. Ɗuɗɓe nder moɗon pe'inani mi ƴamol ɓe mbi e dedei application ji ɗi mai lattiɗi original ji bo eno ɗum warata mise à jour maji. Mi tindina en letto goɗɗo mari haje waɗugo mise à jour maji no warata mise à jour maji, ngam yake fere kanji fu a tawan aɗo naftira be maga sai a tawa dal maga wati warta dole sai to a waɗi mise à jour non ko sai to a télécharge wonga a wilangama aɗo a télécharge ma bo ɓe gerɓani sai a tawa dedei ko a yewtuduno be himɓe ko sali sai a tawa ɗum majji non mai ɗo kaɗo dama ɗuɗɓe. Ngam mai miɗon matina on ɗon lawol ngol a tokkata be koyɗum ko da nga wati mai ɗo a ya télécharge nga a wanna nga mise à jour sakkuma hedde ko nga wata on hani a ya wanna nga mise à jour. En gaɗino e sintindinoje mai ɗo dedei ko sali yugo woɓɓe fere abonayino ɓawo ɗon gadi aboni dedei gi'ai video ji man ɗo, woɓɓe fere bo gi'inoɗi amma gijjitino ɗum warete. Ɗuɗɓe nder moɗon woɓɓe gaɗanimi commentary ƴamtimi, woɓɓe fere bo bolwanimi dedei gal WhatsApp e ko nandi be majum. Dalila mai ɗo mi wi hani mi lorto mi waɗana en dedei tindinore mai ɗo yugo dedei ɗum hunde on dedei très important. Amma hedde ko mai ɗo dedei ko larani hala ƴami meɗen ɗi ƴameten en mbi ɗum ƴami ɗi sagafa. Wato hande ɗo na ɗum ƴamol dedei nder ƴami ɗi sagafa mai mi yiɗi mi ƴama en dedei ko larani façon no gaɗirte ƴami man ɗo. Woɓɓe fere ɗon gaddanami idée ɓe mbiyami to en gaɗi video mai ɗo en posini question mai ɗo ta en jabo ɗum ha video ngol mai ngol gaɗɗen en acca sai bana video ngol jango en jabo dedei jawabu man. Woɓɓe fere bo ɗo wiyami digga en dinga jabago jawabu man ɗo ƴamol ngol ƴamɗen mai ɗo ha nder video man ɗo. Ngam mai ɗo mi yiɗi on mbiyami onon kam no giɗon, ngam bana min ha idée am mi hositirno ɗo yo nane ma en gaɗan ƴamol mai tan heɓa ɗum ɓeddana en andugo kujeji mai ɗo ko ɗum siftinoro en ko nandi be majum. Miɗo hositirno to en gaɗi ƴamol mai ha arande video moye fu to laari nani en posini question mai ɗo habda réponda sei yi'a heftan na ko heftayi, to ɗo andi ma réponda tan haɗa gade video mai ɗo bo larata ɗum non mai na ko na ɗum non, heɓa dedei ɗum ɓeddana en andugo kujeji fere en gaɗa commentary bo heɓa en matotira. Yawwa non on dedei min mi numuno, ngam ko waɗi min ha numo am dei min ɗo wolwana on jotta ɗo to en gaɗi ƴamol man exemple en mi sai video ngol jango en jabo to hakkilayi goɗɗo fere laari ƴamol man amma waɗi commentary to hakkilayi video ngol jango mai ɗo heɓata larugo ngol, ma bo o larayno video ngol kenya en posini question o yi en kokki jawabu tan ha video ngol hande o andama ɗum ɗume ƴamnoren to sai a tawa non mai ɗo to hakkilayi ko ɗum sargimo. To amma woɓɓe fere ɗuɗɓe nder moɗon gaddanimi idée mbi kai hani to en posini question hande ɗo en acca ɗum sai video ngol jango en jabo ɗum, to nane ma minon bo nana ko min giɗi min kuwata dedei ko marɗon haje ko giɗɗon ɗo kanjum min kuwata. Dalila mai ɗo mi wi to hande mi yiɗi mi ƴama en mi yiɗi on bindana min les babal commentary on mbiyami ha video ngol mai ngol hande on giɗɗen en jabo jawabu ƴamol ngol ƴamuɗen hande ɗo en jabo jawabu magol ha video ngol hande na malla ha video ngol jango. Kanjum on mi tammi on giyan miɗo windani en ha screen ha video ngol hande na numéro 1, ha video ngol hande na numéro 2 bo ha video ngol jango na. Mi yiɗi on mbiyami on bindanami les babal commentary to on giɗi min jabo jawabu man ha video ngol hande, to min posini question hande min jabo ɗum hande man ɗo ma bo min acca ɗum sai jango. Ngam mai ɗo min giɗi on bindana min les babal commentary, to on bindani min ɗo min liman commentary himɓe winduɓe commentary mai ɗo min gi'a ɓen softuɓe min jabo jawabu man hande ɓuri ɗuɗugo na ko ɓen wiɓe min jabo jawabu man jango ɓuri ɗuɗugo, dedei ɓen ɓurɓe ɗuɗugo fu be maɓɓe min naftirta min kosai bo balɗe ɗiɗi on sai to yimɓe gaɗi commentary ji mumen ɗo diga hande man ɗo diga dedei wakkatire nde min publie video mai ɗo diga wakkati mai mi limata sai to ɗum yaltoyi ñalɗe ɗiɗi ñalande ɗiɗaɓre man ɗo nden mi lima commentary ji man ɗo mi yi'a dedei ɗin ɓurɗi jalago fu to dow non mai ɗo en jarata dedei en gaɗirta video ji mai ma bo en posinirta ƴami man e dedei réponse ji man ɗo. Ngam mai ɗo moy fu windana en idée muɗum noyi ɓuri ha video ngol hande na malla ha video ngol jango. Miɗo reni jawabu dedei miɗo reni commentary ji moɗon les dedei babal commentary.
amma hedde ko mayɗo miɗo toro dede kala ɓen ɓe abonayi fu ta gejjite warugo less ragal jungo moɗon nyamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti han kon taton sai gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on dede kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum nonnon tan gejjite warugo dede ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on gingel garti amblé ɗo on hollata dede vidéo meɗon gol fottani on ta gejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gata ko wadduno gon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on ta gejjite warugo dede ha babal alama sharing ma bo partager ɗo on partage lien vidéo mayɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. yawa sakiraɓe sey dede ko mbiɗen ko larani haala waɗugo mise à jour dede e whatsapp ji meɗen bana ha ɓawo komi tindino en ni to a waɗan mise à jour whatsapp maɗa original isin whatsapp messenger ko whatsapp business en mbino dede ha play store goɗɗo nasara nda play store am banni to a waɗi ɗo nasta nder play store maɗa ɓawa to play store maɗa maɓɓitake to a yiɗi a fama whatsapp maɗa ɗo ɗaɓɓita waɗane ko mise à jour nakko ɗaɓɓitayi ngam kanga ɗo nga wala signal nga holluma waɗana mise à jour bana whatsapp ji luttuɗi sin gb whatsapp ko whatsapp ɗo diga wakkati nga mari haji waɗane ko mise à jour nga signal te a waɗana nga si a waɗana nga ha google to amma bana whatsapp business ko messenger ɗo ɗi ƴamatama tan to wakkati watugo ma nga waɗi ni nga watai tan sey to a lori a heya télécharge nga to aɗo hultora isin banni mai ɗo kala ɓawo wakkati fu nastata ha play store a yaha a lara de application ji ɗaɓɓitoji waɗane ko mise à jour sey a waɗana ɗi exemple bato ɗum whatsapp to a nasti sey a wara babal windugo ɗo exemple man sey a wara winda whatsapp messenger jotta exemple bana je am nda ɗum mi windi whatsapp messenger nda déjà ɓe gaddaniyam application whatsapp man ɗo déjà alahari ɓe kolliyam e ouvrir ma bo désinstaller ko mi maɓɓitanga ko mi désinstalla sa weɗi ke nga ɗaɓɓitayi waɗane ko mise à jour whatsapp am may ɗo nga ɗaɓɓitayi waɗane ko mise à jour to nga ɗaɓɓitino waɗane ko mise à jour ni ɗo mi yiyan ɓe hollimi mise à jour ma bo update sey mi mema mi waɗana nga mise à jour banni jotta to mi warayno mi winda exemple ko bana ko Facebook toujours to mi yiɗi mi wawan mi wara ɗo sey mi winda deydey Facebook ɓawo mi windi Facebook nda Facebook ɗum waddaniyam kanjuma déjà alahari kanjum waɗi waddaniyam ouvrir be désinstaller ko mi maɓɓita ko mi désinstalla nga ko waɗi ɗum waddanayam mise à jour ngam ko waɗi ma min déjà mi arti mi active application jam ɗi pat maji ɗum gaɗa mise à jour automatiquement be hoore maji to a mari haje ɗaɓɓutugo application ji gaɗa e application ji ɗaɓɓitoji waɗane ko mise à jour ha téléphone maɗa bo to a yiɗi ɗaɓɓutugo ɗum nda ɗo a warata ha alama didi tati ɗo si a wara a mema dow maji banni ɓawa to a memi dow maji si a wara deidei ha chatolgol arandewol ɓe windi mise à jour e application si a clique dow majum banni ɓawa to a clique dow majum ɗum waddante application ji maɗa ɗi pat maji mi tan mi on dari min nda ɗo jotta ɓe kolliyam deidei aucun problème détecté wala deidei application ji ɗaɓɓititta waɗanego e mise à jour nda ɗum application ji mai ɗi pat maji ɗi ɗon deidei ɗi gaɗanama mise à jour nda ɗum application ji deidei ɗi mi naftirta téléphone am ɗi pat maji ɗi gaɗanama mise à jour e ko waɗi on gi wala application ɗaɓɓiti waɗanego mise à jour ngam min mi active ha téléphone am man ɗo ɗiɗon gaɗana application ji mai ɗiɗon gaɗa mise à jour be hoore maji automatiquement mi hollino en bo no goɗɗo activirta ɗum ha vidéo ji meɗen ko salino to mari haji active application ji mai ɗo ɗi gaɗana ko waɗango hoore maji mise à jour be hoore maji automatiquement na sey to an a nasti a waɗandi mise à jour amma non mai ɗo miɗo matina ɗum ɗo yara connexion kam yake feere a tawan a waɗi connexion a anda sey a wara tawa connexion maɗa timmi a wiya ɓe jaranima connexion mere ko waɗi ngam a anda an a active deidei mise à jour automatique ha deidei téléphone maɗa ndigga bana ɓe naftira ɓe wifi jotta to tassitakeno bana min miɗon naftira ɗum wifi on mi naftirta nda on dari to kanjum waɗi miɗo active automatiquement to miɗo connecti be wifi ni ɗi gaɗanay hoore majji mise à jour jotta exemple bana Facebook ɗo to mi nastayno bana Facebook ɗo to on darayno deidei ko Facebook hosata feere maga to a télécharge nga ko waɗanayga mise à jour ɗo nga ɗo hosa ko watta MB e 105 MB moɗo ni MB connexion man ɗo ɗum hosa ko watta 105 mo to a laari deidei on gaɗo connexion ɓuurayi 500 ko 1000 francs ko 300 kam ɗon ɗiɗon to application ji ɗiɗi ko tati gaɗani hoore majji mise à jour ni sey tawa connexion ma ko timmi to kanjum on deidei no mi wiyata aybe waɗugo actuvugo ɗum waɗana hoore majum mise à jour automatiquement jotta misalu ha mi holla on misalu exemple nda bana photowol ngol nda mi nasta photowol mi holla on nda photowol mi waɗugol ngam heɓa ɓuuron famugo to a nasti a play store a windi inde whatsapp ko inde application nga ɗaɓɓititta waɗango mise à jour man ɗo a yiyan nga hollima banni a laari ɗo hami waɗani alama ɗo holli alama deidei mise à jour mi tan mi on dari ɗum ɗo hami waɗanta en alama ɗo ɗum holli alama mise à jour to dow majum on tan to a wari a memata sey a waɗana nga deidei mise à jour mi tan mi on dari mi waɗa mi hosu photowol ɗo heɓa mi waɗana en alama heɓa deidei no ɓurɗen famirgo mi tan mi on tawmi sakiraɓe to ɗon deidei
tinninore hoyde lawol ngol a tokkata a wanna dede WhatsApp maɗa mise à jour ma bo application ji maɗa luttuɗi ɗi marɗa haaje fuu. mi andi ɗuɗɓe nder moɗo ƴaman e jeebe WhatsApp ko WhatsApp on waɗa ɗon te mise à jour en galino vidéo ji man ko salino dede ɓen wonɓe ha groupe ji meɗen je WhatsApp, amma ɗuɗɓe nder moɗo ɗo ƴamtomi haala man ɗo mi tammi waɗango en vidéo may ɗon nder balɗe garanɗe to WhatsApp am ɗaɓɓiti waɗanego mise à jour bana kanjum ɗo il faut que WhatsApp am min man ɗo ɗaɓɓita waɗanego mise à jour ngam heɓa ha mi heɓa lawol no mi waɗirani on tutorial dow majum mi tindini on dede no ka salorto. mi tammi on pamani am sakiraɓe ngam mayɗo on jarama sey to en puɗɗi ha vidéo tammingol wargo yeeso. miɗo reni commentary ji moɗon ra'ayi moɗon no giɗɗon min dinga jaborago jawabu dedei ƴami ɗi min ƴamata on, min jaabo jawabu may ha ƴamol min jaabo jawabu may ha ñalawmare nde may ha vidéo ngol may ngol min ƴamina ha ragare magol na malla min acca deydei ha vidéo ngol jango ngam mayɗo min ɗon ndeni idée moɗon ma bo min ɗon ndeni deydei ra'ayi moɗon ha less babal commentary. on jarama sakiraɓe, wassalamu aleykum.